bandiraɓe ñeñagu e bandiraɓe kala dilloɓe ko fati e ñeñagu walla ko fati e mbaylagu e nanannoɓe kadi ko fati e ko wiyete ko Dia Ogo gila e duuɓi ujunnaji tati ɓennuɗi walla ha e ko fawi e nanannoɓe wonde no Dia Ogo e laamu jawɓe e wayluɓe enen duppanno kaaƴe jaltina hen jamɗe e nden ɗum tafirtino silamaji kañumen e ko heddi ko wiyete jamde e hewɓe ene nana ɗum kono ganda holno ɗum waɗirte walla holno ɗum yaltirta so wiyama hayre ene duppe jamdi ene yalta hen ma wonmo ɗum haawi seeɗa kadi hewɓe ene nananno ɗum ene haawi ɗumen kono noon hande ma en mbaw humpitade ɗum ɗo holno kumpitortoɗen ɗum ɗo ko e nder jimadi e leydi men Afrique woni ko wiyete ko ñeñagu noon ko ñeñal wonko Allah hokkuma annene wawde wadde walla wonko Allah hokkuma wawde miijade wawde yaltinde nde noon ɓeɗo e nder miijoji mabɓe e yidde kadi hollude yimɓeɓe ko nananno ko ha mbawa yiide holno hayre duppirte ha jamdi wawa heɓede nder mum daare ngal ɗo ñeñal Allah ɗum ɗo ko fewneteɗo ko nduɗo serdu ko wayi kono ko wiyete ko gambu ko wonta e mbayla ɗo ɗo ɓe pewnata ɗo nde ɗo fallantere ko hen ɓe ceŋata bifɗi ɗi ceŋete koye loode ɗe neni tiwoji ɗi ko ɗon jaltirta naata e nder gambu he e jiiɗeɗo loode mahaɗe mataw ko hen e bifɗi ɗi bifata jeyge ha kaaje ɗe mbawa tayde mbawa yaltinde ko wiyete ko jamdi woni gambo ɗo so tawi waga banggue kaaje ɗe tayi ko toon mbawata yaltinde to mbawata yupporade woni ko wiyete ko kellude walla kellude jamdi ma so tawi jeehayi e ɗum ɗo woni cawɗi ko sakkeɓe pewnata ko kañum waɗirte bifɗi ɗi haɓɓe looɗe he joni noon jii omoni wifa ko wifata ko gambu so o tampi goɗɗo heɓɓo ko kaaƴe ɓe nannata e nder tiwo he to dow to woni serdu wondu dow ndu ha serdu ndu wawa yaltinde kaaƴe mbawa yaltinde jamɗe kaaƴe ɗe taya mbawa yaltinde jamɗe e nder laamu nguɗon noon ara e yidde tawtorede yidde temoyaji jiiɗe ɗo kaaƴe no tayirta ɗo ko kaaƴe ɗe tayneteɗo kaaƴe ɗe tayi jamɗe ɗe mbawa yaltude hen joni so tawi o gayni kadi ma hollu on holno hayre nde so nde tayi no jamdi ndi siforto ha jamdi wawa tafede wawa yaltinde dialo walla wawa yaltinde jambere ji ɗum ɗo waylu mbiyata doyade woni kaaje ɗe gonti doyade e tayi kanje gon ɗo joni noon jamdi ndini ni ɓe ƴetta ɗum ɓe tafa ɗum kañum jaltata ɗo ɓe nanga ɗum ɓe tafa ɗum ɓe jaltina hen dialo ɓe jaltina hen jambere ji ɗum ɗo ko bifɗi kamɓe ko wayluɓe tafoɓe eyi koɓe tafata ɗo ko dialo soɓe jaltini ɗum so tawi a wiyama ndi ɗo jamdi yalti koye hayre ma ɗum wonande kawase de ma ɗum wonande kawase wonde mo anda o holno jamdi hayirta hayre hayirta wawa yaltinde jarudi ɗo ko enen mbiya ɗum tongu ko remirte gese ko joni woni koye lesde tongu o gayni jalo ngo ɗum ɗo woni jalo ngo hayre duppane nde yaltini jamdi ndi jamdi tafa waɗa jalo ngo nini kañum remirte gese nini jiide ko ɗum ɗo woni ñeñal men enen africain wonko dañƴen wonko joguiɗen kono wonko jawɗen ɗum noon timmeɗen e finatawa men meɗen e cosaan men mbawen andude holko woni pinal holko woni finatawa holko woni cosaan nden noon ko kañum woni économie